Ma'khudhun min as-sidqi. Ngol konngol ɗo, ko wiyetee ten e ɗum ko ƴetta ko e goongugol, as-sidqi, goonga, goongugol. Jooni non ko fii honɗum konngol wi'aangol goongugol ƴetta innira teŋe? O wi'i li annahu, sabu o teŋe ɗo, yush'iru, ɗum no so'ina, bi raghbati zawji, rerɗugol gorko on, moodibbo on, fi zawjati, e sonnaajo on, hollugol himo yiɗi mo, himo goongini giggol, maanaa kon ko o ƴettata ɗon, o jonna, o wi'a ko teŋe sonnaajo on nii, ɗum ɗon ko dalil giggol, dalil ko goonginta wonde hinaa sama kala woni himo yiɗi sonnaajo on. Wa huwa shar'an, ko wiyetee non teŋe ɗo, sadaagu ka shari'a, iwadun yusamma fi aqdi nikahi aw ba'dahu. Iwad ko lonto, ko coggu. Hadha iwadun min hadha, ɗum ɗo ko lonto ɗum ɗo. Ma hadha iwadun li hadha, ɗum ɗo ko coggu ɗum ɗo. Iwadun an ko lonto. Iwadun li ko coggu. Ɗum ɗo yusamma, jammitete, wowle, fi aqdi nikahi, ka humugol dewgal, aw ba'dahu, ma ɓaawo humugol dewgal ngal, ma ɓaawo humugol dewgal ngal. Imma o teŋe ɗo o jammite, o wowle, inne teŋe on ko nagge, ko ngaari, ma teŋe on ko otowal, ma ko motooru, ma teŋe on ko 500 000 francs guinéen, ma ko 500 dollars, ma ko ɗum ɗo, almuhim ko ɗum woni yusamma, wowle e innde muɗum, ka humugol dewgal, ma ɗum ɓaawo humugol dewgal ngal. En anndoya yeeso no sella dewgal ngal humee, hara teŋe on wowlaaka ɗon ko jilu. Inne tun awa o waɗay teŋe, hii, mi waɗay teŋe, si Allahu jaɓi, mi waɗay teŋe. Ɗum wiyetee ko nikahu tafwid. No dago. Ɗum ɗo wiyetee teŋe. Amma hukmuhu, amma ñaawoore ittugol teŋe, jonna sonnaajo mo woni e ƴamude, ma mo woni e jombude, fa huwa wajibun, ɗum ɗo no waɗɗi. Wa daliluhu alkitabu wa sunnatu wal ijma. Dalil waɗɗagol ɗum ɗo ko deftere Allah nden holli ɗum e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e fottangol annduɓe ɓen. Amma deftere Allah nden, qala ta'ala, Allahu towɗo on o wi'i, "Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, fa in tibna lakum min an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a." Wa atun nisaa, jonne sonnaaɓe ɓen, sadaqatihinna, teŋeeji maɓɓe ɗin, nihlatan, ko dokkal ngal Allah okki ɓe. Ɗo ko yamiroore, jonne. Wa atun nisaa, jonne sonnaaɓe ɓen. Yamiroore nden ko naɓirtee ko e waɗɗagol, si naa hara en heɓu dalil wonde naa ko waɗɗi. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, si tawii non e nder teŋe on ɓe welanii ɓe wonkii maɓɓe on, ɓe ƴettii ɗum, ɓe jonni on, onon moodibo e maɓɓen, fakuluhu, ñaamee ko ɓe jonni on ɗon kon, hani'an mari'an, no newi e bakkaatu alaa e muɗum, ella alaa e mum. Ɗum ɗo ko Alqur'aana on holli wonde jonnugol teŋe on no waɗɗi. Wa li fi'lihi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ka sunna, ko sabu Nelaaɗo waɗi, Nelaaɗo ƴetti mbuuɗi muɗum o teŋi sonnaaɓe makko ɓen. Falam yakun, o wonaano kanko Nelaaɗo, yukhli nikaha min sadaqi, o wonaano himo yeewina dewgal. Yeewingol woni waɗa dewgal ngal hara alaa ton teŋe. O waɗaali ɗum muk. Dewgal e ɓaawo teŋe, o waɗaali ɗum. Wonaa ɓe o resi ɓen, wonaa resanɓe mo ɓen, wonaa ɓe o humi dewle mum. O humaali dewgal, hara teŋe alaa wowlaaka fii muɗum pirin poncon. Few. Wa qaala, o wi'anno oya, faalaaɗo jombugol sonnaajo okkunooɗo Nelaaɗo hoore mum, Tawi Nelaaɗo hatonjinaa e makko, o yahi wi Nelaaɗo, o wi Nelaaɗo, si a alaa haaju e makko, min okkan mo. O wi'ani mo, "Iltamis walaw khatama min hadidin." Yahu ɗaɓɓa hay si ko hurundaare njandi, waɗa teŋe. Oɗo sonnaajo, ɓe inna alwahibatu nafsaha, okkitirɗo hoore mum. Sonnaajo no sella, ɗum ɗo ko fii Nelaaɗo tun. Ka sonnaajo on arta wi'a, "Nelaaɗo, mi okkiima hoore am." Nelaaɗo inna, "Awa." O huma dewgal. Waɗi ko kanko laami, ko kanko woni waliyu arano on. Amma enen, sellataa ka sonnaajo tun ara inna, "Awa, ustaas en, docteur en, mi okki on hoore an." Inna, "Awa, jooni waɗen humen dewgal ngal ka darsu ɗo." Tawa mawɓe ɓen anndaali, ɗum ɗon sellataa. Jooni non ɓay o ari o wi'i ɗum, Nelaaɗo ndaari mo. Sawwaba nazara, o ndaari mo, o uggini, o fanki. O maakaali boni moƴƴi. Kono deƴƴere ko jaabawol. Ɓay sahaaba ɓe yi o deƴƴi, o jaabaaki hay huunde, sonnaajo on darii ɗon le, sottaali ɗon. Kono faamaa ɗo wonde Nelaaɗo rerɗaali e o. Sahaabaajo goo inni, "Hey, hay ɓe mo hersini ko faala goɗɗo naɓay." O wi'i Nelaaɗo, "Sa alaa haaju e makko, min okkan mo. Min miɗo yiɗi mo." Nelaaɗo e naali o waya. Nelaaɗo maaki, "Awa, kono marɗaa teŋe?" O wi'i, "Maraa huunde." O wi'i, "Yaw ɗaɓɓoyaa." O yahi, o jindi, o arti. O inni heɓaaki. O wi'i, "Iltamis walaw khatama min hadidi." Yaw ɗaɓɓoyaa hay si ko hurundaare njandi addaa. O yahi hay ɗum o heɓoyaali. O inni, "A, mi heɓaali hay hurundaare njandi ɓaleeri. Kono noon la mari ɗo wudere an nden ɗo e waanaare nden. Miɗo waawi jonnude mo ɗum ɗo." Nelaaɗo maaki, "Sa jonni mo ɗum ɗo, juuliroya honɗum? Yaara ka jama honɗum? Ɓay si a teŋini mo ɗum ɗo, aray kanko jeyi. Si o newnanaama, a ƴetta, a ƴettata." Aɗa maaki, "Ene, ko jeyi honɗum hunjiɗa e Alqur'an?" O wi'i, "Miɗo hunji wano Wadduha en, Wallayli en, Alam Nashrah en, Wattini en, ɗi en, ɗi en, miɗo hunji ɗi ɗo min kadi. Corteeji joltuɗi tun." Nelaaɗo maaki, "Awa, zawwajtukaha bima ma'aka min Alqur'an. Mi okkiima o, ya janngi mo ko hunjiɗaa ɗo, an kadi janngi mo ɗum ɗo." Shahidi on ɗo, ko wonani en seede e o qissa ɗo, Nelaaɗo maakani mo ɗaɓɓoy, iltamis, yaha ɗaɓɓitaa. Iltimas ko ɗaɓɓutugol. Ɗaɓɓitoy, walaw khatama min hadidi. Hay si tawi ko hurundaare njandi ɓaleeri heɓoyɗaa. Holli wonde ɗum ɗo ko bee waɗee. Wa ajma'a ahlul ilmi ala mashru'iyatihi, joomiraaɓe gannde ɓen fottani lawɗinegol, shar'inegol, yamiregol teŋe on. Amma miqdaruhu, amma embere teŋe on ko jilu, fala yataqaddaru aqalluhu wala aktharuhu bi haddin muayyani. Fala yataqaddaru, eɓɓataako, toɗɗataako, eɓɓataako ko ɓuri fanɗude e teŋe, wonaa ko ɓuri ɗuuɗude e teŋe, e dottoode toɗɗaande hara feƴƴataa ɗon. Inne teŋe taban ka ɗuuɗugol, ɗum no fottana. Teŋe alaa ka hatti ka ɗuuɗugol, inne naa yo teŋe on feƴƴu dey haa saabakaari. No waawi on tigi inna ɗum. O inna min, teŋe ɓiɗɗo an on feƴƴataa 5 millions. Kono ɗo naawi de, ko kanko ko sulfanagol mo woni e okkude o, naawigol hara no harmi ka feƴƴe yeeso ton dey. Ɗon no fottana wonde alaa ka hatti ɗon. Ɓay Allah wi, "Wa aataytu ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an." Qintar. Ko ɗum Umar, ɓay o tawi yimɓe ɓen faalaama sattinde teŋeeji ɗin, o faalaa toŋugol, o happa, o inna feƴƴataa ɗon few, mo feƴƴii ɗon ko tana. Ɓay sonnaaɓe ɓen nanii ɗum, sonnaajo goo ari manifesti, wi'i, "Hee, Umar, Allah okka men faala jaɓutugol ɗum ɗala men. O wi honɗum? O wi teŋeeji ɗi, mi nani ya faala haɓɓude teŋe on, inna teŋe on ko hasabaka na e feƴƴuɗon. Na Allah wi, "Wa atatu ihdahunna qintaran." Qintaru, qintaru ɓura ko faalɗa wiide ɗo kon. Umar inni no ɓuri. Umar wi, "Kullu nasi afqahu min Umar." O wi, "Hatta nisa afqahu min Umar." E ɓe, e mba Umar ko miskin no yurmi. Fof no ɓuri Umar faamugol ñaawooje ɗen. Hay sonnaaɓe ɓen, on tuma to terti. Tan ɗo no fottana wonde ko ɓuri ɗuɗde kon e teŋe happaaka. Amma ko ɓuri fanɗude kon, tawa nayo cippo moyen ɗum hara ala, dagata ko moyen mum. Ɗo karamo ko ɓe no yeddondiri. Imam Ahmad, Imam Shafi'i, ɓe wi ala dottode kadi ley. Beru wo ko wiyete jawkun, ko fanɗi wo. Tawi jiwo on e mawɓe muɗum, ɓe jaɓi ɗum, ɓe weltori, woni teŋe. Imam Maliki, Abu Hanifa inni o woye, kañum ka fuɗɗode kadi no mari ka happi, no mari happu. Ko be wi'e ko ɗo fuɗɗi, haa ka hatta ton noon, ka hatti ton kan happaka. Kamɓe ni kadi ɓe yeddondiri ɗum noon ko jeelu ɓuri fanɗude. Imam Malik maaki ko rubu dinar. O maaki teŋe gasata si timmaali rubu dinar. Haray wonaali teŋe, haray dewgal ngal sellaali. Ko be heɓo rubu dinar, ɓurɗo ɗon heɓi dow. Rubu dinar, ɗum fewndo ɗo ka gram on tawata no ɓuri fande kon fewndo ɗo ko 350 000. Rubu dinar, ɓay ɗum ko, nani ko telen ɗon 350, telen 400 000. Ɓay rubu dinar no feƴƴi ko gram e seeɗa. Gram virgule 24. Jooni noon gram gooto on fewndo ɓe yeeyude 350 000. 360, 70. Idan eɓɓen tun jooni ko 400 000. Ɗum ɗo woni rubu dinar. Kanko ka Imam Malik, sa waɗi 200 000 teŋe, aray a waɗaali taw. Teŋe na ya mankin 400 000. Abu Hanifa wi'i ko dinar, ma ɗum asharat darahim, dirhamuji 10. Ɗon kanko ɗon, no tiiɗi ɓay haray ko 400 000 fois 4. Ɗum ko 1 600 000. Kanko o wi ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude, ko ɓurɗo ɗon heɓi dow ton. Kono kamɓe ɗiɗo noon daliji maɓɓe ɗin ɗi tiiɗa. Imam Malik kanko dalil makko on ko qiyas, eɓɓindirgol. O eɓɓindiri teŋe on e taƴugol junngo gujjo. O wi teŋe ko coggu, coggu teral. Honɗum? Bakara, wudere futu. Sonnaajo, wudere futu nden. Nde no iwa, ƴiiƴam yaltay. Maana ko konti teral, ko teral bonnugol, coggu teral. Taƴugol junngo gujjo. Ko junngo ngon taƴira kon ko yoɓutugol jawdi ko o wujji kon. Ko ɓuri fanɗude kon ko junngo gujjo taƴirte ko so o wujji rubu dinar. Allah maaki, "La qata'a illa fi rubu dinarin fa sa'idan." Junngo gujjo taƴataake sina hara ko ɓorde rubu dinar o wujji heɓi dow. O inni ɓay noon ɗo teral ngal no happanaama ko rubu dinar, ɗa happaaka ko rubu dinar, fowle ko bonnugol teral, awa eɓɓindiren, eɓɓen ko happaaka kon e hoore ko happaa kon. Qiyas on ɗon no wayi wa si no nandi seeɗa, kono ko honɗum haɗi nanda tigi tigi? Ɗa ko lette, ko yaggingol, ɗa ko teddungal, ko welo welo. Na gootum. Ka teŋe, ko goonga on tigi bonnay wudere futu nden, kono haray bonnanteeɗo e bonno fof no welti. No serti taƴugol junngo gujjo. Ɗon si mo taƴetee ɗon fii muɗum, wujjaa ɗon, si no welti, kono kanko mo junngo mum taƴetee on, kanko o weltaaki. Idan ɗon, on qiyas ɗon, en fof en fottani on ɗon, hawra e sawabu. Tawti noon, hay so wiino qiyas on no moƴƴi, Kono o lundike o nas, o hadis selluɗo wonɗo ka Sahihayn. "Iltamis walaw khatama min hadidi." Hadis wonɗo ka Sahihayn. No annda khatamu min hadidi, hurundaare njandi ɓaleeri, ɗum yonata 400 000, yonata rubu dinar. Jooni noon Nelaaɗo humi dewgal e hoore teŋe on wuri wona hay nden hurundaare, hay nden heɓaaki. Kono ko o wino ɗaɓɓoy hay si ko ɗum. So o adduno ɗum harayno kan haala lanni ka. Ko ɓayri no ronki, ko ronkike o inni, hey, mi okkiima mo, ya hunji mo ber ko hunjiɗa kon e Alqur'an. Dan ɗum ɗo wawata, qiyas wawata piyondirde e nas. Ɓe inni, "Iza arada al qiyasu nassa fa yu'tabar qiyasan fasida al i'tibar." Kono ɓe enta ko qiyas fasidul i'tibar, li annahu khalafa an-nas, aw arada an-nas. Si tawi ƴi'al, imma ka Qur'ana, ma ka Sunna, luutondiri e ko eɓɓa kon, ko gollira haqqille, haray kon ko gollira haqqille ɗon, haray ko fasidul i'tibar, yani ɗum ɗon kontataake hannde kadi hay kama, yejjitama fi mum. Amma Abu Hanifa, kanko mo jogi hadis, hadis Ali. Kono hadis on ko lowɗo, malgré ko lowɗo, ɓe wi ɗon wonlarno maaki, "La sadaqa bi aqalla min 10 darahim." Wo sadagu ala, si tawi timmaali dirhamuji 10. Sabu dirhamuji 10 no sensire dinar gooto e sa'aji goo, wonde ko dirhamuji 12 wonta coggu dinar gooto. Wala kulli hadis o na selluɗo, ɓayto na o selluɗo, na o gollitirteɗo. Joni heddike ko wi ɗo ko, ko ɗum woni goonga. Fala yataqaddaru, eɓɓata ko aqallu ko ɓuri fanɗude e teŋe on, wala aksaruhu, wona ko ɓuri ɗuɗude e teŋe on, bi haddin, dottode muayyanin, toɗɗande wi'e feƴƴata ɗo ka ley, ma feƴƴata ɗo ka dow. Fa kullu ma sahha, kala wo ko selli, an yakuna thamanan, nde wonata coggu huunde, aw ujratan, ma ko yoɓirte location, ujura njoddi, sahha selli an yakuna sadaqa, nde ɗum wonata teŋe. Kala ko ittete soode goɗɗum, ma ko ittete yoɓe golluɗo, no sella ka wona teŋe. Hakkunde saman e ujura. Saman ko yoɓete coggu marchandise ko wona yeeyede. Ujura ko golle gollaaɗe ma nafoore hendaande coggu nden nafoore ɗon. Wano location suudu, a lowi goɗɗo, oto ɗo yo naɓane no, huunde kaari nokku kaari, ko yonnata on tigi ɗon, ɗum ko wiyete ko ujura. Goɗɗo gollanima goɗɗum ɗo ko yoɓatama ko, ko ujura. Kala ko wawete yoɓede golluɗo, ma yoɓe coggu marchandise, no wawi waɗede teŋe. Wa in qalla, hay si ɗuuɗi, aw kasura ma, wa in qalla, hay si fanɗi, aw kasura ma ɗuuɗi. Illa annahu, si wona tun, ko haani anndugol ko yambagi no haani, al iqtida'u, ñentingol bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Allah on, fiihi, ka teŋe. Na ɗon tun, kono ɗon kadi no haana ñentinede. Bi an yakuna fi hududi 400 dirhamin, ɗum wona telen, fi hududi telen e nder keerol dirhamuji 400. Ɗum ɗo yo wonu kam on onon toon nani. Ɗum hewtu ka amen ga de. Ɓay ɗon ɗon on dirhamu 400. Mana si eɓɓindirama e kanŋe, haray ko 40 dinara. 40 dinar, joni ko 4,24 fois 40. 169,6 grammes. Ɗon ɗon si multipliama e prix fewndi ɗo fewndi ɗon ɓuuri fanɗe 350 000. Ɗum ara ko 59 360 000. E ɗum sonnaɓe, si ɓe nani ɗum, haray ɓe weltori ɗum foti. Ko tiwi e ɗum ɗo, awa ko ɗum ɗo ɓuri fanɗude. Naam. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, kanko o son ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen teŋiraaka ko ɓuri fanɗude 400 dinar, dirham. Ko ɗum kan kadi ko ɗum wonno ko teŋirayno. Ɗo mo heɓi feere, Kamɓe ɗum ɗo, ka maɓɓe kanko wallifino deftere ɗo, ka maɓɓe ɗum ɗo haray kontaaka hay huunde. Kontaaka hay huunde fayda. Ɓay goɗɗo heɓa toon 50 000 dollars, hara ɗum ɗo gaynantama fii jombere. 50 000 dollars. Tawa ɗum ɗo gaynanta on tigi fii jombere. E famille ji goo. Famille ji goo no ɗuyti seeɗa. Kono kamɓe ɓe jogii toon aadaaji, ko jiwo on waɗante kaŋŋe, e conci, e ɗum fayda ko heewi kon ko cuɗaari. Ko ɗi noppi e chaîne ji e jawe ɗum watte ga haa fayda junngo ngon fuutorde nde fof wona e mboɗe mboɗe kaŋŋe. Yani, yukallifu kathiran. Kamɓe fayda ko ɓuri sattude ka maɓɓe kon ko heɓugol sonnaajo. Ay goɗɗo heɓa galle, o heɓa otowal, tawa heɓa altawa sonnaajo. Ko ɗon si alandaama hen ni, miɗo jombi. Masha Allah, masha Allah, Allah yubarik. Masha Allah. Yani ara heɓi fewta, hewti ka qimma. Naam. Ɗuɗɗingol sattina haa ngol ko ella. Ko ɗum waɗi ɗum yaltini ellaaji moolanaaɗi. Waɗi jiwɓe jooɗoo tawa jombataake. Na kaanaro muɗum, na anngal janngugol mum, na anngal dambe muɗum, na anngal besagol muɗum. Kono, haa hoggo wongo hakkunde sagata ɓen e maɓɓe ɗo hingo toowi, ngo welaa ƴawde. Jooni hino sagataaɓe faalaaɓe jombude, hino jiwɓe fewndiiɓe jombeede, faalaaɓe jombeede haa faɗɗa kadi. Kono ɗin aadaaji ɗon, ɗin ɗon no kali ɗon ngol, ɓay jiwo kaari en on ɗo ko ɗum waɗanano. Enen si en waɗi, en hewtinaali ɗon, hara en hersi. Waawi wasi tawi ɓe no ɓuri en lasilankaagal. Ko ɗin aadaaji naadama ko goɗɗum non, ko hay huunde. Yawno haa laamu ngun tigi ɗo fewndo ɗo ɓe faalaa wi'ude ko ket ko ɗo, sinaa ɗum ko goɗɗum ngol. Ɓe lanndi karamokooɓe ɓen, karamokooɓe ɓen inni, "Ha, ɗo ko watte, ɓay tun sariya on innaali ko yo toŋe, ko waajago yimɓe, sensibilisa ɓe, jeeja ɓe, wota ɓe sattin, ɓay sinaa ɗum yimɓe no reena bone wonɗo yaltude e mum on no ɗuuɗi haa feƴƴiti." Ɓay kelle fe heƴata e jiifa, naa ka gorko on, naa ka debbo on. Si ko dagi kon heɓaaki, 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 hannde heɓaaki, janngo, faɗɗi janngo, no gasa yette sojo on inno e faɗɗi janngo moodi, ko ari o yo artu jooni. Haray no hulɓini. Qala Cheikh Islam Ibn Taymiyyah, o wi, "Wa hiya sadaqu banati Nabi sallallahu alaihi wasallam." O 400 dirham, ko ɗum woni teŋeeji geɗal ɓen laaɗo ɓen sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, o maaki, "As-sadaqu al-muqaddamu," teŋe jonnaaɗo on, "idha kasura," si ɗuuɗi, "wa huwa," tawa neɗɗo on, "qadirun ala dhalika," no taagana ɗum, "lam yukrah," haray añaaka. "Illa an yaqtarina bi dhalika ma yujibul karahata," sina hara hiɓɓondir e ɗum ɗon ko waɗɗinta añegol. Min ma'ana, hara ko wano ma'ana al mubahati, farnagol, farnorgol, mubaha ko hollugo, menen ko men watta kon, gooto wawata waɗde sifa ɗum. Ko maboriyagal, townitaare e hollori. Wa nahwi dhalika, e ko nandi e muɗum. Fa amma in kana ajizan an dhalika, kuriha. Amma so tawi on tigi no ronki waɗugol teŋe on buy, o haɓɓitike be o waɗa, ma haɓɓitama be o waɗa, haray no aña. Bal yahrumu idha lam yatawassal ilayhi illa bi mas'alatin. Accu kam wuri no harma, si tawi o wawaali heɓugol on teŋe ɗuuɗuɗo ɗon, o wawata mo heɓirgo sina toragol waɗa man jalladi. Awa ɗo hara meɗen faala jombude, hara meɗen ari ka moɗon, hara meɗen tori on ɗo ballal. Amna ko wi'a kon ɗo haray ɗumannaaki. Aw ghayriha, ma ko nandi e muɗum, minal wujuhi, immorde e geese, al muharramati, harminaaɗe, ma détournugol, ma wujjugol, ma waɗugol hiilaaji hendo jawle. Si tawi ko ɗum ɗon on tigi heɓirta teŋe ɗuuɗuɗo on, haray dagaaki. Fa amma in kasura, amma si tawi ɗuuɗi teŋe on, wa huwa mu'akhkharun, tawa kadi kono ko nennaaɗum, fi zimmatihi, ka daande jombuɗo on, inna jooni awa on ɗaɓɓoyay, kono hottaama buy, kono o nennanaama, o innaama yo ɗaɓɓir seeɗa seeɗa, fa yanbaghi an yukraha, o wi hay ɗum ɗo no haani ka añe. Lima fihi, sabu ko woni e muɗum, min ta'ridi nafsihi, e weeɓutugol hoore makko kanko modibbo on, li shughli zimmati, fi, e gollingol daande makko nden. Yani ɓornugol daande makko nden ɓoggol. Taw on tigi ndaar jooni ɓay hiwragol ngol metta fii, en haray min waɗi teŋe on haray ko 10 millions si Allah jaɓi, kono noon haray en fof na ɗo heɓoto, jooni haray ɗo hino 1 million ɗo, ko lutti kon si Allah jaɓi, men ɗumannoto. O yahay ɗon no aña, ko fii honɗum? O faɗi hoore makko ɓoggol, men a zimma mashghula. Ete zimma mashghula, ko si tawi goɗɗum no jokku ma, ino fawi ka daande ma ko bee yoɓa. Ɓe inna zimmatuhu mashghula. Sa ñawlike, fannin a yoɓa ñamande. Ɓe inna zimmatuka mashghula. O weeɓitani hoore makko ñamaale ɗe tawata, no wawno heɓude sonnaajo hara o naata ɗe ñamaale. Idan ɓay Allah yaññanamo taw o ɗuɗɗi. Hay si ko fodoore, hay si na jooni jooni. Jooni noon ko wiyetee sadaaku kon, enen no faamirɗen sadaaku on, o wowloyay go yeeso ga. No serti e ko wiyetee sadaaku. Mbisen sadaaku ko kala fere ko waɗɗa fii hendagol sonnaajo on. Wonaa ko hiwraa kon tun, enen no anndirɗen no ko hiwraa kon ñande dewgal ngal humetee. Awa laatike men ɗon 800 000. Na on 800 000 de, jooni o waɗiino kaɓɓe goro. Yawa eno ɗo 1 million ɗum ɗo ko fii domir ɗum du'a. Awa wattoɗa e haɓɓere goro nden ka gorol. Awa ino ɗum ɗo, awa ko fin ɗo ka quartier, ɗum ɗo ko ka ɗum ɗo. Ɗen kaɓɓe ɗon fof ko konti ko teŋe. Hein? Eyo. Wi ko to mi jonnitiimo teŋe o. Ko hiwraɗa ko naaro non tun de, valisiwal ngal kadi fof maggal. Ɗum ɗum fof ko teŋe. O wi intaha kalamuhu, haala makkan ko ɗo hatti. Wal khulasatu, ko teɓɓere nden non ko suuta kon tigi tigi. Anna kasrata sadaqi, wonde ɗuuɗugol teŋe on, la tukrahu, añataake, idha lam tablugh, si tawi hewtoyaali, haddal mubahati wal israfi, e dottoode ma keerol, e keerol ɓurondiral, e feƴƴintingol, fantingol. Wi mubaha, ko ani farnori, e foolondiro, e ɓurtingol bonnere. Si hewtoyaali tun haray, teŋe on si ɗuuɗi haray, ella ala. Walam tusqil kahila zawji, tawa suƴaali, teddinaali balawal moodibbo on. Bi haysu nokku tuhwijuhu, tawa ɗum waɗay mo haa o hatonjina, ilal isti'anati bi ghayrihi, ɗaɓɓirgol wallitorgol goɗɗo go, ɗaɓɓirgol yimɓe ɓen ballal. An tariqil mas'alati, imma ko laawol toragol, aw nahwiha, ma ko nande ɗum, hay so tawi toraaki kono, yaha tun weeɓito en, he, wallahi ɗo teŋe on ɗo, adno faala waggol 10 millions teŋe, kono he, muraad ɗin wela fiyande goo. Yani ɓarindo. Si tawi ɗum defay on tigi ɗum, haray a ñaama. Si defata on tigi ɗum, imo mari, haray na ko a ñaama. Walam tashghal dhimmatuhu bidayni, tawa daande makko nden, falaake daande makko nden ñamaande. Wa hiya dawabitu qayyimatun. Ɗum ɗo ko tongirɗe, jogiiɗe qiima, feewuɗe. Takfulu al maslahata, ɗee ɗo fawtoto fii yo nafoore nden yo heɓo cenɗe ɗen ɗiɗi non, wa tadfa'ul madarrata, pottinay kadi duñay lorra o. Wi ɗum ɗo dawabit. Jooni, teŋe on ɗuuɗugol, ella alaa, kono hino condition ji ɗi. Yo taw feƴƴitoyaali haa inni, hiye, ɓen ɗon ko 20 000 dollars ɓe waɗi teŋe naaton dey. Wonaa kadi mantondirangol, menen ɗo awa he, menen ɗo, jiwa men ɗo ko hay sabakaari waɗirte teŋe. Ma gorko on waɗen na min he, min ɓeyngu an ko huunde kaari mi watta teŋe ɗo. Yaltintinna yeeso yimɓe ɓen fof. Jooni noon, banu Adama ko yiɗɗo ñemmbindirgol. Tawa woɓɓe gonno faalaa waɗde kono ine huunde kadi waɗno enen kadi ta en fuɗɗor waɗu ɗum ɗo. Si hewtoyaali toon, ɗum ko daabitu goɗɗo goo. Daabitu ɗimmo on, si tawi hara on tigi no mari, na wiide ko yon tigi yo yahu o toroyo ma o ñawlo. Ɗum ɗo, si tawi ko ɗiɗo gollitira, ɗiɗo waɗay hara e nafoore heɓoto, ɓe mana wonɗo e ƴamude on o tampaali, wonɗo e ƴameede on kadi si tawi ƴamo on no yaajira, kanko kadi o ɓittinaaka, o fanɗinana, andi maslaha heɓike. Maslaha on, si gorko on no yaajira, si en ɓittinimo inni na yo ɗuɗɗin hay seeɗa, en lorri jiwo on. Si tawi en haɓɓitike ko bee waɗee buy, gorko on mari mara. Hay si en nafi jiwo on kono en lorri sagata on. Ko ɗum wasi o wi'i ɗum ɗo, si ɗii ɗo dawabituji golliraama, haray adday nafoore, pottinay lorra. Wa yatabayyanu, no feeña, min khilali ma sabaga, e nder ko feƴƴi ɗo ko, anna ma wasala ilayhi nnasu, wonde ko yimɓe ɓen hewti kon e muɗum, fi qadiyati lmuhuri, ka fi situation, qadiya, situation, alhaali, e piiji almuhuri teŋeeji ɗin, min almughalati, immorde e ɓurtingol, albahida, feƴƴutuɗo, allati, on ngol tawata, la yura'a fiha, ndaarataake e muɗum, wattantaake ila e muɗum, janibu zawji, telen sengo gorko on, alfaqiri, baaso on, wallati, ɗin ɗi tawata, asbahati, wonti jooni, sa'abatal murtaga, ko mettuɗi ƴawde, murtaga ka ƴawete, ƴawgol ɗi ngol no metti fii. Ko metti ɗum ƴawde, fi tariqi zawji, wonande laawol gorko on, ɗum aggoyaama ka tawata ƴawgol to no metti fii. Anna hadhihi almughalata, wonde ngol feƴƴintinugol ɗo, la shakka, sikke ala, fi karahati, sikke ala, fi karahati ha e añegol ɗum ɗo, aw tahrimiha, ma harmingol ɗum. Khususan tentinino, no hertori, wa annahu yakunu ila janibiha, no wona kadi e sera ɗum ɗon kadi, sera ɗin teŋeeji ɗon sattuɗi, takalif ukhra, kadi fereeji goɗɗi goo, takalif fawaaɗi goɗɗi goo kadi. Ɗum ɗo ko teŋe on tun taw, haray fii luwoygol ka cérémonie on watta ɗon, e conci jom, e on no al aqmishati al ghaliyati al thamani, immorde e soodugol taw conci satta piriiji, wa musaghati al bahida, e tafeteeɗi satta piriiji. Ɗum ɗo musaghati ko kala ko tafete kaŋŋe e kaalis, jawe e chaîne ji e koɗi noppi, e kurundaaje ko wayta wanno. Bahida ko satta piriiji. Wal hafalati, e mooɓondire. Hafla, hafla, hafalat ko jam'u hafla. Hafla ko cérémonie. Cérémonie ji wal wala'im, e ñaameteeji, al mustamilati, mooɓundi, alal israfi, mooɓindirɗi alal israfi, feƴƴintinnugol, wa tabdiri, e bonnugol, wa ihdari at'imati, e meeringol ñaameteeji ɗin, bonna ɗi, waɗa ɗi meere hayka. Wal luhumi, e tebbeeli, fi gayri maslahatin, tawa ko aldaa e nafoore, ta'udu, hinde yiltano, ila zawjayni, e jommidirɓe ɓen ɗiɗo. Fof ko yo fonsu fansan ɗon ñaame gayne. O wi ka yimɓe ɓen hewti ɗon e o alhaali ɗo. O wi la shakka, sikke ala, anna kulla dhalika, wonde ɗum ɗo fof, min al asari, ko e teddeeli, wal aghlali, e kolombooje, wat taqalidi, e ñemballe, as-sayyi'ati, bonɗe, allati, ɗen, yajibu, no waɗɗi, muharabatuha, haɓugol ɗe, wal qada'u alayha, e gaynugol ɗe, mula ɗe, wa tanqiyatu tariqi ziwaji, e laɓɓingol hentina laawol resugol ngol, min araqiliha, immorde e sakkanɗe mum. Araqil, arqala ko obstacle, ma, yani ko heedoodeeji, heedoodeeji, ko satteendeeji, satteendeeji ko woni e muɗum. Itta ɗum ɗon few e laawol resugol ngol, tawa no henti, no weli yaade, alaa toon honno wiyetee, birinji, birinji wo ko sakkoto on tigi. Taban ko sifi ɗo ko ɗum woni toon. On yiyay jooni wano e peeraaji woɓɓe, ɓe ina waɗa dammi 50. Ɗin ɗon fof ko woni hirse, guri ngin itte hara tere ɗen taƴaaka. Reedu dammol kol feere, kon ton kon itte. Awa ɗum waɗe piiji nder ton moƴƴine haa defire non. Hara e hoore nden no wondi e muɗum goy. Ɗum adde walline e hoore rigara. Ƴette bariiɓe ɓatto. A tawa jooni wa ƴette bariiɓe nayo, ma ƴette bariiɓe e wano 10 no ɓanni dammol. Hino koyɗe ɗen e hoore nden e piiji ɗin fof. Ñaami cekkita seeɗa ni accita. Ɗum no fof mawɓe na ɓe hibboye. Fii to wi, e min ko kolci haa sabakaari ɓe hirsunoo toon. Ɗum ɗo ko wi ko asar. Asar ko suƴalle, ko puwaaji, ko teddi, ko kolombooje no haɓɓi yimɓe ɓe, ɗum ɗo waɗay haa tawa hay a suusaa wowlude fii sonnaajo. A miijitoto taw miijooji capanɗe. Ene ɗum ɗa kadi deeno ɗon, ene ɗum ɗa kadi, ene ɗum ɗa kadi, ene ɗum ɗa kadi bee mi sooda, ene ɗum ɗa kadi bee mi sooda. He, abbo en muñño taw haa ko arata. Naada yimɓe ñamaale feƴƴitude. Ko ɗum woɓɓe fii yo ɓe heɓu mbuuɗi ɗum, jooni ko ɓe yaha ɓe ñawlo otooje, ɓe waɗa bay'ul ina, piiji harmuɗi. Ɓe ñawlo otowal ngal, na otowal ɓe faala, ko mbuuɗi. Ɓe faala jooni e dollar guluuji 20. Ɓe yaha ɓe ñawlora otowal ngal dollar guluuji 20, tawa si ko soodugol cash, guluuji 15 no heɓa ngal. Tawa kon tigi yoɓi seeɗa seeɗa. Jooni non, ɓe henndo ngal haa ɓe gayna, na ka ngal ɓe faala, ɓe inna jooni mi yeeyima ngal kadi. Oya inna jooni awa, a waɗay, sa waɗi guluuji 15 ɗo, miɗo waawma soodande ngal. O inna awa, o jonnama guluuji 15, o yalta. O yaha ɗa kadi o ñawloyo wongal, o yaha to kadi o ñawloyo wongal. No waawi wonde duuɓi 25 tawa o gaynaali yoɓugol ɗen ñamaale. Duuɓi 30 tawa o gaynaali yoɓugol ɗen ñamaale. Ɗum ɗo ko sonja moɗanaaɗo. Ko ni ko woni ɗo ko, ko ɗum woni toon ɗum ɗo, na ko haani few. Wa fi hadithi Aisha radiyallahu anha marfu'an, ari e hadis mo nene men Aisha o filli, o naɓa haa yottinani Laaɗo sallallahu alaihi wasallam, wonde ko Laaɗo maaki. Wonde ano maaki, "A'zamu nisa'i barakatan", ko ɓuri mawnude e sonnaaɓe ɓen fof barki, "aysaruhunna mu'natan", ko ɓurɗo newaade e maɓɓe e fere. Mu'na ko fere, ko itta si o henndaa ko. Ko ɓurɗo fanɗude, ko waɗa ko dépensa fii hen e heɓegol, ko oɗo ɓuri mawnude barki. Ko waɗi so on tigi yangi ka, o inna, hay o huɗay, woni Allah, mus, mi annda, mus. O wussitay. On ti, a yahay nokku kaari, a on ƴamoyay dow to, a on waɗay ɗum ɗo, a on adday ɗum ɗa, ɓeeɗa wi ɗum ɗa, ɓeeɗa ɗon no sattini, hara yahay wuji on nebban ɗon. Ɓeeɗa kadi no ɗumanni, on ɗumanni, on faamodira e maɓɓe. Faamodira, faamodira, haa, tan moodi, min mi annda ko ɓe Allah ukkunoomi e ɗum ɗo. Haa on ti huɗa. Awa si tawi ɗum non woyi won son. Ha? Ɗi on tigi wowlta ɗin taw, o miijitoto fereeji ko waɗi kon taw o annda goɗɗi ko o hettata. Si tawi na moƴƴuɗo jikku, si Allahu jaɓi, a, ɓe ñaamuno buy kono ɓe nana e buy. Allahul musta'an. Rawahu Ahmadu wal Bayhaqi wal Hakim wa ghayruhum. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar o maaki, "Ala la tughalu fi suduqin nisa'i." Hey, wota on ɓurtin teŋeji sonnaaɓe. La tughalu, mughala. Ko feƴƴintinnugol, ko sattingol. Haa taw on sattin haa teŋeji sonnaaɓe ɓen. Fa innahu, ko haani anndugol kon, law kaana, si tawino hara ɗuɗɗingol teŋe sonnaaɓe ɓen woniino makramatan, ko teddungal, fi dunya, ka aduna, aw taqwa, maa ko kulal, kulol, inda Allahi, ka Allah, kaana, wonayno, awlaakum biha, ko ɓurno handude on e muuɗum, Rasulullahi, ma Rasulallahi, ko Laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Si tawino ɗuɗɗingol teŋe ko teddungal ka aduna e kulol Allah, haray ko Nelaaɗo attuno waɗde ɗum. Kono o wi, "Ma asdaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan min nisa'ihi," Nelaaɗo teŋaali sonnaajo e ɓe sonnaaɓe maɓɓe, sonnaajo hay gooto e sonnaaɓe makko ɓen, "wala usdiqat imra'atun min banatihi," teŋaaka kadi sonnaajo hay gooto e ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, "aksara," ko ɓuri ɗuuɗude, "min isnatay, aw min isnatay asharata uqiyatan," ko ɓuri ɗuuɗude uqiyaaji 12. Uqiyaaji 12. Uqiya gooto ko dirhamuuji 40. Idan uqiyaaji 12, yani ko 40 laabi 12, ɗum ko jelu? Laabi 10 on, 400, ko 480. 480. Dirham 480. O wi, sonnaaɓe Laaɗo ɓen e geɗalɓe makko rewɓe ɓen waɗanaaka teŋe ko ɓuri ɗum. "Wa inna ar-rajula la yughli bi sadaqati, bi bi sadaqati imra'ati, wo gorko no ɗuɗɗina, fantina teŋe ɓeyngu makko, hatta yakuna laha adawatun fi qalbihi, haa sonnaajo on heɓa ngayngu ka ɓernde moodi makko. Hatta yakuna laha adawatun, haa laatano sonnaajo on ngayngu fi qalbihi, ka ɓernde gorko on. Haa ken ko o ittina, so o ittinama, ndaari ngel mi itti hay sabakaari fii muɗum. Hein? No waawi. Wa hatta yaqula, haa o inna, kulliftu fiki ilqal qirbati. Mi fawaama fii maaɗa ɓeru e saaku tew kaŋŋe. Ilqa, yani ko qirba, ko ɗuma, ko saaku sasa, ko sasa guri. Qirba ko ɗum ɓe waɗayno ndiyan e muɗum, ko, yani no fayda qirba no ƴetta wano no woodi 20 litres, no woodi 10 litres, no woodi 5 litres, no woodi 15 litres. Kono ɓe waɗano si ko nagge, si huttaama, ɗum ɗon si waɗaama ɗon, ɗum ɗon yonay 20 litres haa yeeso. Wano dammi ɗin kadi, ko wano non. Ɗum ɗo o wiya haa mi ilqa, yani ma yu'allaqu ala al qirba, ko yani mil al qirba. Mi itti, mi fawi, mi waɗi kaŋŋe guri tew fii ma. Kaŋŋe sasa tew. On tigi o monoto. Akhrajahu An-Nasa'i wa Abu Dawud. Wa minhu, ko e ɗum ɗo ta'lamu anndata anna kathrata sadaqi, annda hebbingol o teŋe, qad takun, ɗum waawi wonde sababan sabu, fi bughdi zawji, tikkangol gorko on, li zawjatihi, sonnaajo makko on, hina ma yatadhakkaru, saanga o annditi, dakhamata, ɗuuɗugol, sadaqiha, teŋe makko on. Wa li hadha, ko sabu ɗum ɗo, kana, woni, a'zamu nisa'i barakatan, ko ɓuri ɗuuɗude e sonnaaɓe ɓen barki, ɓuri mawnde ɓe barki, aysaruhunna mu'natan, ko ɓurɗo ɓe fanɗude, ɓurɗo ɓe newaade, dépense ko dépensa kon fii ƴamugol ɗum e jombugol ɗum. Kama fi hadisi Aisha, wano woniri noon ka hadis men Aisha, fa taysiru sadaqi, newingol teŋe on, yusabbibul barakata, ɗum no waɗa sabu haa barki heɓo, fi zawjati, ka sonnaajo on, wa yazra'u, ɗum aawa kadi laha wonande sonnaajo on, almahabbata, giggol, fi qalbi zawji, ka ɓernde gorko on. Si tawi ko gorko jon jikku, jon jikke, jon diina, si tawi o anndi, yani, o waɗaali fayda fere hay huunde e o sonnaajo, ko seeɗa ni o waɗi. Ɗum no waɗa haa o teddina, he, ɓay o, miɗo anndi o, mawɓe makko ɓen ko lasiliiɓe, mawɓe makko ɓen ko huunde kaari, huunde kaari. Kono miɗo anndi no mi heɓiri o. Ko muyɗe Allah, e giggol, e jikke, e yurmeende. Ɗum waɗay hara himo yiɗi mo, himo teddini mo, himo mawnini fii makko. Kono si ko ɗa o faaminay, o, min fayda, mi soodu ɗum koy. Ko seeɗa ni hay taw inna o soodu. Hein? Ɗum ɗo no fota e wattaneede fondo muraadu moƴƴu. Wal hikmatu fi mashru'iyati sadaqi, o wi hikma on non nafoore nden fii lawɗinegol, yamiregol o teŋe, anna fihi mu'awadatan, no e teŋe on njoddi. Ihin, anil istimta'i, ga e dakmitagol sonnaajo on. Anndi aduna on ɗo ko gagnant gagnant. Na yonu sengo woto. Jooni ɓay gorko on dakmitoto sonnaajo on inna a feƴƴataa ɗon. E a riga, e ɗuman ni, waɗi, wattitiri ni. Coggu ɗum ɗon, o itta teŋe on kanko kadi. Wa fihi, no e ittugol teŋe on, ta'zizun, dolningol, tiiɗingol, li janibi zawjati, sengo sonnaajo on. Wa taqdirun, e mawningol, li makanatiha, place makko on, daraja makko on, inda zawji, ka gorko on. Si tawi a yahay tun ƴetta, a ittata hay huunde. Haray fayda ko heɓori ni kon, haray na ko hitti hen. Kono ɓay a ngulete, a lakkete, ɓe itta, awa hino ɗo non, haray kono ɗo men waɗiri teŋe on. Ɗum holli debbo on kañum kadi mo jogii valeur, mo jogii qiima. Waɗa kadi no gasa, ɗum ɗon waɗa e wonde si gorko on faalama accirto en, he, ene de kadi ɗo si mi acciti o ɗo kadi mi itta e wasaba kadi si mi heɓoya goɗɗo goo. Yo ade muññinane, a ko yennan de wotere ɗum, hoyre nototako, ɗum tertike yande, na problème. Hein? Ɗum fof no nder ton. Wa tustahabbu tasmiyatu as-sadaqi. No yiɗaa innugol, jammutugol teŋe on. Wa tahdidu, e dottugol teŋe on, fil aqdi, ka humetee ɗon. Li qat'i niza'i, fii taƴugol yeddondiral. Lekkiigol, no menen, o anndi men wowlaano non dey. Aa, on, menen, min tanƴinino on waɗay haa sabakaari. O wayi menen, menen on haray. Si tawi wowlaama ɗon, awa, teŋe on Alla arsiki men mbuuɗi haa sabakaari. Hay si ɗi yo wowle, déterminé, définissé, laɓɓine pos. Ko ngaari, ngaari on ɗum, ko ngaari. Ngaari kaariiwe. Ndiya ngaari, ndi annduɗon. Eyo, ndiya ngaari luworndi ni, e juumrundi ka yeeso, ndiya ɗiɗiiri, e ndiya, e ko min, mi fottuno e mayri ɗo, e ñande ɗo, ko ɗi oorata. Anndaama. Maa si ko mbuuɗi, maa si ko otowal, maa si ko kala ko watte hara ɗo no wowlaa, no anndaa kadi, no jammitaa, no happaa. Ɗon ara yeddondiral ngal taƴi. Heddo ka hettugol. Wa yajuuzu, no dagii, an yusamma, nde teŋe on innetee, wa yuhaddad, na wa yujaddad. Wa yuhaddadu ba'da al-aqdi, happoyee non ɓaawo finde nden. Inne, a, men, manoto men ɗaɓɓay, men teŋiray mo dow si Alla jaɓi nagge. Ɗo innaama, kono happaaka taw ko ngaari, ko ñale, ko ɗiɗiiwe, ko nayiiwe. On tuma ati happoyee non yeeso finde nden. Ma Alla arsika men ɗo teŋe si Allahu jaɓi, men waɗay teŋe farangine. Kono ara happaaka, happoyee yeeso ton. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol towɗo on ka o wi'i, "La junaha alaykum, ella alaa e hoore mon, bakkaatu alaa e hoore mooɗon, in tallaqtumu nisaa, si on acciti sonnaaɓe ɓen, ma lam tamassuhunna, ɗo nde on meemaali ɓe, aw tafridu lahunna faridatan, ma farlanon ɓe farilla." Ay. O wi'i ɗo, "Tallaqtumu nisaa," acciton sonnaaɓe ɓen. Accitugol arataa si naa tuma dewgal huma selli, woni ɓeyngu on tigi. Jooni non, on tigi o njombi, o faalaama accitugol, kono o wowlaali teŋe on ko jilu. Kono o yiɗaali makko e ndaɗɗudi. O wi'i, "Ella alaa no sella ka on tigi accita." Ɗon haray, falahunna nisfu, haray ko feccere teŋe on haray ɓe mari. Ɗum ɗo holli wonde no sella ka dewgal ngal hume, hara teŋe on happaaka ko jilu. Fa dallatil ayatu ala anna farda sadaqi, aya on tindini wonde farlugol teŋe on, qad yata'akhkhar, ɗum no waawi nennaade, anil aqdi, gaay finde nden, no waawi wontirde ɓaawo finde nden, sakkito finde nden. Wa amma naw'iyatu sadaqi, amma noone teŋe on, fa kama yufhamu, no faamirte non, anna kulla ma jaza, wonde kala ko dagi, an yakuna thamana, nde wonata coggu, fi bay'in, e ngeygu, aw ujratan, ma njoddi, fi ijaratin, luugol, wa qimatan, ma wona qima li shay'in, huunde bonnaande, jaza, dagike, an yakuna sadaqa, nde ɗum wonata teŋe. Sawa'un, foti non, kana min aynin, woɗi ko huunde, aw daynin, ma ñamaande, mu'ajjalin, yaccinaande, aw mu'ajjalin, ma nennaande, aw manfaatin, ma nafoore, ma'lumatin, anndaande. Wa hadha, ɗum ɗo, mimma yadullu, kon, ɗum ɗo no tindina, ala annahu, wonde ko haani anndugol kon, matlubun, no ɗaɓɓa, taysiru as-sadaqi, newingol teŋe on, wa hasaba adh-dhurufi wal ahwali, tawa ɗum kadi ko embere e situation ji ɗin, zarfuji ɗin, e fewndooji ɗin, e alhaaliiji fewndiiɗi ɗin. Taysiru ziwaaji, ka newingol fii e desal ngal, alladhi, ngal desal, yata'allaqu bihi, no yowoo e maggal, masalihu, nafooreeji, azimatun, mawɗi, lil afradi, yiltantooɗi yimɓe gooto gootooɓe ɓen, wal mujtama'ati, yiltanoo kadi communauté on, société on, jamaa on, dental ngal. O addi ɗo, o wi teŋe no waawi wonde Hara ko ittetee yoɓee goɗɗum, ɗum ko mbuuɗi, coggu. Ma hara ko ko waawetee yoɓeede e golluɗo goɗɗum. Ɗum no waawi wonde hara ko piihum. No waawi wiide jooni, asanan ɗo ko loyru, mi yoɓe o téléphone ɗo. Ka. Bon, naɓanan huunde kaari, mi yoɓe complet. Basam, ma waɗanan huunde kaari, mi yoɓe nde deftere ɗo. No sella ka wona ayn, hara ko piihum, hara na mbuuɗi. No sella hara ko nafoore, manfa'a ma'luma, nafoore anndaande. No sella ka teŋe on wona honɗum, e wona on tigi wonugol chauffeur jo debbo on. Enna mi doginante oto ma on hitaande, ko ɗum woni teŋe ma ɗen. Mi woni chauffeur ma. Donc manfa'a ma'luma, no dagi. No sella ka wona teŋe on jooni mi hunjinte Alqur'aana. No dagi. Ma mi jannginte mulakhasul fiqhi ka fuɗɗi haa jilda ila jilda. No sella. Ko manfa'a ma'luma. En wi no sella ka teŋe wona ɗon e ɗon. No sella ka wona ñamaande yoɓoyteende yeeso. Taban, wano Imam Malik, kanko o jaɓaali sina hara ko wona hara ko huunde ko jawdi. Manfa'a on kanko jaɓaali won manfa'a. Ko bee wona shay'u mutamawwal, hara ko jawdi. Hay si ko piihun non, téléphone no waawi wonde, si tawi qiima mum on no yoni rubu dinar, e si ko conci no waawi wonde, si ko leɗɗe aawaaɗe no waawi wonde, e ɗum ɗon fof no waawi wonde, parce que no jogii qiima, shay'u mutaqawwam, no jogii qiima. Amma wiigol jooni ko mi hunjine Qur'aana, ko mi janngina ɗum ɗo, ko yo, yani, ma yannganagol mo khidma, kamɓe ɓe jaɓaa ɗum, ko bee wona hara ko shay'u mutamawwal. Kono noon e yii no sella. Ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam humani o ɗa dewgal ngal, hoore ko yo hunji mo ko o hunji kon e Alqur'aana o. Wa hadha ba'du al-masaili al-hammati allati tata'allaqu bis-sadaqi. O wi, wa hadhihi ba'du al-masaili al-hammati allati tata'allaqu bis-sadaqi. O wi ɗum ɗo ko yoga e mas'alaaji himmuɗi yowondirɗi e teŋe o. Ara nun ɗum, inna sadaqa, wonde teŋe on, milkun lil mar'ati, ko jeyal wonande sonnaajo njombaaɗo on. To okki ɓe, la, illa ma samahat bihi, sina hara ko ko o newni, o okki. Illa ma samahat bihi lahu, sina hara ko ko o newnani mo kanko sonnaajo on, wonande waliyu makko on e teŋe on, an tibi nafsin, hara kadi ko e wonki welti, na doole, na kamba. Awa do, awa si tawi en faamodira do, awa a anday, ɓay no gasa wonno on haɓoyay, awa meɗen habbi ma. Yo taw hara kanko weltori na, wallahi on, mi weltike ko okkitirɗon mi kon, on suɓanike lan gorko moƴƴo, alhamdulillahi, on daranike lan, on ne'i lan haa hewndi fewndo ɗo, on okkitiri lan. Jooni noon ka teŋe ɗo, haray mi ɗum ɗo, on, ɗum ɗo, onon kadi on sooday goro. On haray no dagi. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol tawɗum ka o wi'i, "Wa atu nisaa saduqatihinna," jonne sonnaaɓe ɓen teŋeeji maɓɓe, o askintini teŋeeji ɗin e maɓɓe. "Wa li abiha khassatan an ya'khudha min sadaqiha." No woodani ben makko, kanko debbo on tun, khassatan kañum tun, ƴettugol yoga e teŋe makko on. "Walaw lam ta'dhan," hay si tawi jiwo on newnaali. "Ma la yadurruha," ko tawata ɗum ɗon lorrata noon sonnaajo on dey ka teŋe. "Wala tahtaju ilayhi," hara o hatonjinaa e ɗum ɗon kadi. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Anta wa maluka li abika." An e jawdi ma ndin ko ben ma jeyi. O anndi goɗɗo arno wulliti ka Nelaaɗo, o inni, "Nelaaɗo, baaba an yewi lan jawdi ndin fayda nani." Ɓe ƴettay, ɓe ñawloto, ɓe yoɓata, ɓe waɗay ni, ɓe wattay ni. Nelaaɗo maaki, "Anta wa maluka li abika." An wo jawdi ma ndin wo ko ben ma jeyi. Idan ɗo si baabiraawo on ƴetti yoga e teŋe ɓiɗɗo mum on seeɗa, ta na lurrugol mo, na kadi ƴettugol ko tawata oya no hatonjini, no jogii besoin e mum, no hatonjini ko soodugol piiji, ɗum hara na ella. Kono noon ko baaba on tun, amma bappa, ma koto, ma jaaja, ma ɓeeɗo ɓen ɗon tawaaka toon few. Saniyan ɗimmum ɗum, yabda'u, fuɗɗoto tamallukul mar'ati, jeygol sonnaajo on, li sadaqiha, teŋe makko on, minal aqdi, ka humugol dewgal, ko ɗon fuɗɗoto jeyal ngal. Kama fil bay'i, wano woniri noon ka yeeyugol. Yeeyugol ngol, si tawi mi inni mi yeeyima ɗum ɗo, a inni awa, en haldi, en fotti, a fuɗɗike ɗon jeyde. Kono wa yataqarraru kamilan bil wat'i. Jeyal ngal ñiiɓoyay timma fow tawa o hendike fes. Kanko e moodi makko ɓe yiidugol e ndaɗɗudi. Awil khalwati biha, ma gorko on weddoda e makko kanko tun, ɓe naata ka suudu, ɓe ferma baafal ngal, yaasiwal ngal, ɓe ferma ngal ka salon, ɓe ferma ka chambre, ɓe accita rideauji ɗin fof, kamɓe tun ɓe ɗanina ampoule ji ɗin. Ɗo kanko anndi ko honno ɗum feƴƴi yeeso ton. Kono si ɗum ɗo waɗi, haray debbo on, teŋe on fof ko kanko jeyi. Aw bi mawti ahadihima, ma maayugol goɗɗo e maɓɓe. Si tawi kadi dewgal ngal humaama, gorko on maayi ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, ma ɓe weddodugol fes, ɗo kadi haray jeyal teŋe on fow haray tabitani sonnaajo on. Kono si ko sonnaajo on maayi, haray teŋe on fow kanko jeyi. Kono hannde kadi o ñaamata. Kono jooni wartata e jawdi ndi o roneteeri ndin. Jooni, si o marno jawdi wonɗi goo, ko ɗum ɗon teŋe on watte e ɗum ɗon, ɓe ronam. Taban ɗo no gorko on tigi no jeyaa e ronooɓe ɓen. Si ko gorko on maayi, debbo on ronay, si ko debbo maayi, gorko on ronay. Hay si ɓe yiidaali e ndaɗɗudi. Maanaa, jeyugol teŋe on ko fuɗɗoto ko humugol dewgal ngal, kono ko o timmoyta fes ko gootel e piiji tati, ko imma ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, maa ɗum ɓe weddodugol kamɓe tun, maa ɗum goɗɗo e maɓɓe mayde. Salisan, tammun ɗum, ida tallaqaha qabla dukhuli aw il khalwati, so acciti sonnaajo on ado o yiidugol e makko e ndaɗɗudi, wattugol mo e suudu, maa ɓe weddodugol kamɓe tun, wa qad samma laha sadaqan, tawi o innani mo teŋe on ko haa sabakaari, falaha nisfuhu, haray debbo on no mari feccere on teŋe innaaɗo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on ka o wi'i, wa in tallaqtumuhunna, si on accitii ɓe, min qabli an tamassuhunna, ko adii on wattugol ɓe e suudu, wa qad faradtum lahunna faridatan, hari on farlanii ɓe non teŋe, fa nisfu ma faradtum, haray ko feccere ko farluɗon kon ɓe hendoto. Lakum, no woodani on, wa lahunna, e maɓɓe, ani feccere hakkunde mon e maɓɓe. Faqtada, ɗum ɗo ñaawi, anna nisfa lahu, wonde feccere teŋe on ko kanko gorko on jeyi, wa nisfu laha, ndeya feccere ko kanko debbo on jeyi. Bi mujarradi talaqi, sab accitugol ngol tun, no accitiri. Bi mujarradi talaqi, no accitiri. So acciti tun, haray teŋe on feccike e hakkunde, feccere ko kanko gorko on jeyi, ndeya feccere ko debbo on jeyi. Ɓay ɓe yiidaali e ndaɗɗudi, ɓe weddodaali. Wa ayyuhuma afa li sahibihi an nasibihi minhu. Kala wo e maɓɓe yaafaniiɗo ɗimmo mum on geɓal mum ngal e o teŋe ɗo, wa huwa jaizu tasarrufi, tawi le kanko waɗa ɗum on, waɗa itta makko on no dagi, sahha afuhu, haray sellugol, haray selli yaafuye makko on. Si tawi sonnaajo on ko hellifaaɗo, marɗo haqqille, o heedaaka hakkunde makko e jawdi makko ndin, o wi moodi makko, "Ha, min ɓay on acciti lan hay wuri hay en yiidaali e ndaɗɗudi, en weddodaali. Jooni haray min teŋe on mi muññanike on few. Feccere annde mi alaa haaje muɗum. Ɓay on faalaaka lan, mi faalaaka on, enen, onon e ko jeyɗo." Gasi. Ko noon si ko gorko on jooni, gorko on kadi ko hellifaaɗo, timmuɗo haqqille, mo heedaaka hakkunde mum e jawdi muɗum. So acciti debbo on, o inna jooni, vraiment, mawɓe am ɓen jaɓaali. Yo en wondu jooni, mi jonnitiima mawɓe maa ɓen. Mi fii teŋe on non, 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 mi ƴettu fof. Muññanike ma fof. Ɗo kadi haray no dagi. O anndi ko o wii ɗo, wa huwa jaizu tasarrufi, wattana yila e ngol konngol ɗo. Tawa on yaafiiɗo on hara waɗa itta makko e jawdi makko no dagi. Amma si tawi ko paykun, paykun jombana, kun duuɓi 12, 13, jombana. Kun wiya, "Mi acciti, min ko Europe mi faala yaade, faalaaka jombude." Ko ene jooni, hay feccere nde mi okki mo toon. An taw haqqille maɗa ɓendaali. Ko okkata jaɓataake. Kono si ko jiwun toso kun jomba, ye, ɗum no jaɓe, qanun no jaɓa ɗum. Ye, o e droit de l'homme on jaɓata. Kono noon l'islam no jaɓi. Jiwun kun duuɓi 10 no jombe, 12, 13. Si kun taaganaaka yiideede e mum fewndo ɗon, on tigi jomba mara ɗon, haa tuma taaganaa o. Si ko yette sojo noon, hay ko yaha toon de, ko hiwroyo mo. Almuhimu, si ko on ɗon, si ko jiwun kun kadi ko toso kun, kun wi jooni kun muññike, mi muññike feccere an nden, ɗum kadi ƴettetaake. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol towɗon ka o wi, "Illa an ya'funa," sina hara ɓe yaafi. Aw ya'fu alladhi biyadihi uqdatu nikahi, ma yaafo on mo finde dewgal ngal woni e junngo mum. O yaafuna ɗo, imma ɓe yaafo kamɓe rewɓe ɓen, ma ɗum gorko mo finde dewgal ngal woni e junngo muɗum yaafo feccere mum nden. Summa raghaba fil afwi, refti noon Allah rerɗini yo on tigi yo yaafo, yo goɗɗo maɓɓe yaafo. Fa qala ta'ala, Allah wi, "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa." Nde yaafotoɗon onon worɓe ɓen, ɓe tawata dewgal ngal ko junngo mum woni, yaafoɗon ɓay on acciti sonnaajo on hay o yiidaali e makko, acciɗon mo e teŋe on, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude ka kulol Allah. Wala tansawul fadla baynakum, taw yejjitu kadi ɓural wongal hakkunde mon ngal. Taw yejjitu fewndo ko yahaynoɗaa hiɗa ƴama, hiɗa toro, hiɗa maapi, hiɗa aani. Wota anndu, yejjitu kadi wonde hakkunde gorko e debbo no ɓurdi, muññoɗaa an. Ay, la yansar azawjani, wota yejjitu resoriɓe ɓen ɗiɗo, attafaddula, e ɓural, min kulli wahidin minhuma ala al akhar, gooto kala ko jogii ɓural e hoore oya. Wa min jumlati dhalika, no jeyaa e ɗum ɗon, an tatafaddala al mar'atu, nde debbo on wakkiloto ɗum tafaddal, ko waɗirgol fi kohoyaagal. Ko nde sonnaajo on waɗirta kohoyaagal, bil afwi, yaafagol, ani nisfi, feccere nden. Aw yatafaddala rajulu, ma gorko on waɗira kohoyaagal, e alayha, e hoore sonnaajo on, bi ikmalil mahri, timmingol teŋe on, inna ƴettu fof moodi, problème alaa. Wa huwa irshadu lirrijali wan nisa'i, ɗum ɗo ko tindingol worɓe ɓen wo, rewɓe ɓen wo, minal azwaji, immorde e resuɓe, ila tarki attaqassi, accugol yahugol haa horsoya. Attaqassi ko ƴettogol haa fuu, min ba'din, yoga e maɓɓe, ala ba'din, e hoore yoga. Attaqassi, ɓe inna yataqassa, ko jokkutugol haa ka hattoyi ɗon. Jokkugol lamun kun haa ka kun hattoyi. Wota ɓe jokkindirma ɓe ina, min dow kun an ko luttata e juuɗe ma, min dow ɓayre jogani mo hunde kaari, min dow mi hetta e ɗum ɗon. Wal musamahatu fima li ahadihima ala al akhar, e newagol moƴƴo yaafo ko goɗɗo e maɓɓe tawi no mari e hoore oya. Lil waslati allati qad waqa'at baynahuma, sabu jokkondiral wongal hakkunde maɓɓe, fii kala ɓe yiidaali e ndaɗɗudi. Kono no gasa ɓe yewti e téléphone, no gasa ɓe jooɗi tan ko nokku gootum ɓe yewti, e kadi famille ji ɗin anndindiri, ɓeeɗa yahi ƴami ka ɓeeɗa, ɓeeɗa wi'a ko kaari enni présentation ji e jus ji kadi waɗaama e muɗum e ɗum e piiji buy. Sabu on wusla ngol jokkondiral ɗon, yo goɗɗo e maɓɓe yaafo. Sharia on reɗɗini ɗum ɗon. Rabi an nayaɓun ɗum. Kullu ma qubida bi sababi nikah, kala ko nanga tama sabu dewgal ngal, ka kiswatin, wano koltu, li abiha, ben makko, doloke baaba on, aw akhiha, ma doloke koto, fa huwa min al mahari, ɗum ɗo ko e teŋe jeyaa goy. Laaɓi. Idan valise kan itte sikke. Khamisan, jowaɓun ɗum, iza asdaqaha, si tawi o teŋirii mo, maalan, jawdi, maghsuban, jattaandi, aw muharrama, ma harmundi, wano wujjaandi, ma coggu beere, sahha nikahu, dewgal ngal hara no selli. Kono wajaba laha, no waɗɗani haray sonnaajo on, maharul misli, teŋe yeru, badala sadaqil muharrami, lonto o teŋe harmuɗo ɗon. Si tawi jawdi ndin ko jattaandi, maa ko wujjaandi, maa ko beere o teŋiri mo, maa ko kosewi, maa ko bareeru, maa ko ñaariiru, ɗum ɗo dewgal ngal ko humaakol ngal bonaali. Kono wiyete, he, ene wano o debbo ɗo ko jelu o teŋirte. Inne ɓe goro e makko ɗo teŋaaɓe ɗo, oɗa ko 1 million 500 teŋirano, oɗa ko 1 million 200, oɗa ko 1 million. En awa jooni ƴetten hakkunde ɗo, 1 million 200 mahrul misli. Ena gorko on addu, ƴettu ɗum ɗo ndi jawdi ma harmundi, min faalaaka ɗum. Minen na bare men teŋirante, na kose men teŋirante, na beere men teŋirante dugula. Adda men 1 million 200, ko ɗon teŋe makko. O adda 1 million 200, dewgal ngal continue. Sadisan, bi maana kala dewgal bonirngal ka teŋe, no moƴƴita. Ko dewgal bonirngal ka finde, ka kumal, ko ngal woni moƴƴitata. Si tawi ka kumal, ko huma kon jaka na hakkunde njombidirayɓe few humuɗen. Ɗo ko ngal boniri, hay si teŋe on ko moƴƴuɗo, kono ko ngal boniri ko ka kumal, jooni en humi hakkunde aaden e goɗɗo tawi ɓe muynidino debbo gooto. Ɗo ko humugol ngol tigi ko ɗon boni. Hay si teŋe on no moƴƴi, kono ngal ɗon bon firtete few. Kono kala ko tawa ko ka teŋe ton, ko ɗon ko technique, ko ɗon boniri, ɗon ko ɗon no waawi moƴƴintineede, no waawi suudeede. Inne, ittu ɗum ɗo, adda ɗum ɗa. Sadisan, jeegaɓun ɗum, ida aqada annikaha, si tawi o humi dewgal ngal, walam yaj'al lil mar'ati mahran, tawa o wannaali sonnaajo on teŋe few, sahha nikahu, dewgal ngal selli, wa yusamma dhalika bi tafwid, ɗum ɗo no wi'e ko boylugol. Tafwid ko wat innugol jooni amen halfini on ɗon, a wara jooni on ndaarana en ɗon. Wa yuqaddaru laha mahrul misli, o eɓɓane, o hoddirane, o happane teŋe yeru. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol towɗum ka o wi, "Wala junaha alaykum in talaqtum nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida." En janngino aya. Ay, aw ma lam tafridu lahunna farida, ma hara on fadanaali ɓe teŋe on. Wa li hadisi Ibn Mas'udin, sabu hadisi mo Abdullah ibn Mas'ud filli, fi rajulin, gorko, tazawwaja imra'atan, o jombi sonnaajo, walam yafrid laha sadaqan, o fadanaali mo teŋe fes, walam yadkhul biha, kono o wattaali mo e suudu, hatta mata, haa o maayi. Fa qala radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud o wi'i, yo Allah weltana mo, o wi'i, "Laha sadaqu nisa'iha." Ɓaawo lanndama ɗon, o inni, "Oɗo sonnaajo, himo mari teŋe beru, teŋe rewɓe makko ɓen, yani rewɓe siɓɓe makko ɓen e gorooɓe makko ɓen. No ɓen, ko ɓen teŋiranoo kon, ko sifa ɗon o mari teŋe e hoore o gorko." La waksa, ɗuytugol alaa, wala shatata, ɓeydugol alaa. No ɗuytataake, ɓeydataake, ko ɓernun non. Wa alayha al iddatu, no fawii mo kadi edda on. Wa lahal mirasu, no woodani mo teŋe. Kala sonnaajo mo moodi mum maayi, ɓaawo ɓe humugol dewgal hakkunde maɓɓe, tawa hari ɓe yiidaali e ndaɗɗudi few, ko ɗum ɗo. Ko ni hara on ñaawanno. Ɓaawo Abdullah ibn Mas'ud lanndama ɗum, o waɗi o fatuwa ɗo. Anndu ɗo ko konngol makko ni. On tumaati, oɗo, wa qala lahu Ma'qal ibn Sinan. Oɗo Ma'qal ibn Sinan, o immi, o dari, o wi'i, "Qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Barwa binti Washiqin bi misli ma qadayta." O wi'i, "Menen kadi minen jogino jiwo wi'eteeɗo Barwa, ɓiɗɗo Washiq. Ko sifa ɗum o heɓuno fewndo Nelaaɗo. Ɓay mi lanndike Nelaaɗo, ko ni Nelaaɗo ñaawirno." O wi'i, o hendoto teŋe yeru, teŋe rewɓe goreeɓe makko ɓen. O eddinoto, o ronay. Oɗo hadis, ko selluɗo, ko Imaamu Tirmisi filli mo e woɓɓe goo, ko wonaa Imaamu Tirmisi. Ɗum ɗo holli wonde dewgal no hume hara teŋe on hiwraaka ɗon. Hiwraaka ko jelu. Inna jooni men waɗoya teŋe si Allah jaɓi. Ko jelu, yani tafwid ɗon meɗen accidi on, awa jooni mi gasi men accidi on ɗon e hoore moɗon, jooni haray ko on ndaaroyay ton. Ɗum wi'a tafwid. Jooni non, e nder ɗum, si tawi gorko on maayi taw haa ɓe yiidaali. Jooni happaaka sakko nayi no woodi ko ƴanten. Ɓay ɓe wii tun ɓe waɗa e teŋe. Ƴantoyen ɓe jiwo. Ɗo, ko ɗo wi'ete wi'e ndaare sonnaajo on. Siɓɓe makko ɓen e goreeɓe makko ɓen ɗon, ko yaayiraaɓe, jaajiraaɓe ɓen ɗon fof. Ani ko ɓen ɗon, on génération ɗon ko jelu ɓen teŋira. Ndaare ɗum, on tumaati o teŋire fii. Tawa ban teŋe on no ɓurda ka jogagol debbo on ŋari, ma janngugol mo ngol. Ko sortir universitaire, ma ko e lasilankaagal makko. E ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Almuhim ko ɗum ɗo wona e ndaareede, qaabe ɗon, inne jooni he, oɗo teŋe makko on ko hasaba kaari, ɗum ɗon o hendo. Jooni noon, moodi makko maayi. Honto ɗum ittete? Ko jawdi moodi makko. Ka ra'sul mal taw ittete. Ɗum ɗon ittete taw debbo on jonne. Noon si wiyee fii senndugol jawdi ndondi ndin. E kadi o ronay. Ko ɗum ɓe inni almawtu ka dukhuli. Wa qad yakunu tafwidu bi miqdari al-mahri, ma'nahu an yuzawwijaha ala ma yasha'u ahaduhuma aw ajnabi. O tafwid no waawi wonde hara tafwidu on, yani wattugol e sookeeje, hara ko wattugol e sookeeje fii happugol embere teŋe on ko jelu, hara no waawi wonde maana muɗum Ko gorko on, o jomba, inne jooni awa teŋe on non ko jelu. Inne jooni, awa jooni teŋe on ko jiwo on wi'oyi wo ko ɗum. Ma teŋe on ko gorko on jooni, humen tun dewgal ngal, o na o wi'i o waɗa teŋe, yi, jooni ko o wi'oyi wo ko ɗum. Ɗum woni tafwid, yufawwadu ilayhi fi tahdidil mahar, aw yufawwadu ilayha fi tahdidil mahar. No waawde han tafwid ko ajnabi, inne jooni awa koto makko, jooni koto makko happoyay toon teŋe on, ma bappa makko, ma kaawu makko. Ɗon non woni makko on woni ko kanko gorko on, ma ɗum makko on telen ka debbo on. Ɗum woni ajnabi. Hara na gorko on, na sonnaajo on. Imma wi'e ko ben sonnaajo, ma ko ben gorko on. Ma ko goɗɗo go jano, ina jooni awa yaye ka docteur Madour en, ko ɓen non ko ɓe wi'o yo waɗe teŋe o, en cippini barke ɗon. No waawi hara tafwid hume e hoore ɗum no sella. O wi, "Fa yasihhu al-aqdu fi hadhihi al-hala," haray kumal ngal no selli o alhaali ɗum, "wa yuqaddaru laha mahrul misli," o eɓɓane teŋe yeru on. Si tawoyi wi'anooɗo yo eɓɓu on, o eɓɓoyi ko towoyi haa feƴƴiti, maa ko jolti haa feƴƴiti, inne he, awa ɗo onon ko faalɗon kon naa ko gasta. Jooni ndaaren yeru on. Waɗe yeru on o jonni. "Walladhi yuqaddiru mahral misli huwa al-hakim." La, wa huwa al-hakim. Itte he waawa. Eɓɓoowo non, eɓɓoowo teŋe yeru on. Ko lanɗo on, ko ñaawoowo on, ko ka imma wonno ka justice. Ɓay jooni si innama jooni yo acce e eɓɓirgol teŋe yeru on e juuɗe wonɓe poɗondirde ɓen. Si ko debbo on, siɓɓe debbo on happi, ɓen anndi ɗum noon ɓe townay. Si ko gorko on e siɓɓe mum ɓen happi, ɗon kadi ɓe jolnay. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗo accitete ka justice. Fa yuqaddiruhu bi mahari misliha min nisaiha, kanko o ndaara, o eɓɓa teŋe makko on embere sonnaaɓe yeruɓe makko ɓen. Ay garabatiha, ɓattondiraaɓe makko ɓen, mimma yumasiluha, ɓe no nanondiri e makko, ka ummiha, wano yumma makko, wa khalatiha, e nene makko to soko, ma nene makko mawɗo, wa ammatiha, yaye makko. Fa ya'tabiru al-hakimu, ñaawowo on o taskora, biman yusawiha, mo no fota e makko, min hunna e ɓee ɗo. Al qurba, ɓurɗo ɓattaade, fal qurba, ɓurɗo ɓattaade kadi, fi malin, ɓurɗo ɓattaade ka jawdi, wa jamalin e ŋari, wa aqlin e haqqille, wa adabin e ganndal, e needi, wa sinnin e duuɓi, wa bakaratin e njiiwankaagal, wa suyubatin e ceemetoyaagal. Anndi ɗum ɗo fof no jogii jo'ay. Jooni noon ko ɓurɗo ɓattaade mo e ɗiɗo, mo o ɓuri ɓattondirde. Ha, telen ka haqqille, kanko e kaari ɓuri ɓattondirde. Ko noon kadi ka ŋari ɓe ɓurda. Ko noon kadi adab, needi ndin e ganndal ngal ɓe ɓurda. Ka duuɓi kadi fayda ko ɓe yeruɓe. Ko hitaande wootere woni hakkunde maɓɓe. Ara kadi ko jiwo, o ɗo ko jiwo, fewndo ko o jomba tawno ko o jiwo. O teŋira huunde kaari. A o ɗo kadi ko jiwo. Ma o ɗa, ɓay ko o ɗo ko ceemeto, ko accitaaɗo. O ɗa kadi ko jombano, o accita, o jombita ɗimmo ko hasaba kaari o waɗano. Ko ɗum ɗon ko ni eɓɓirte. O wi, "Fa in lam yakun laha aqaribu," si tawi noon o sonnaajo mara ɓattondiraaɓe sonnaaɓe eɓɓeteeɓe mum, "fa fi man yushbihuha min nisa'i baladiha," ko nanduɗo e makko wo e sonnaaɓe leydi makko ndin ɗon. So mara yaayiraaɓe, neniraaɓe to soyɓe, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Jooni ndaarte jiwɓe wonɓe ka quartier ɗon ɓen. Ɓe o feppondiri ɓen ka ŋari, e ka ganndal, ka darnde, e ka njiwankaagal, e ka rawnugo, e ka wayta wano. Wa in faraqaha qabla dukhuli bi talaqi, so o accitiri sonnaajo on, ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, hara ko cergal, anndiɗaa ko mayde, sendi ɓe. Hara ko cergal, falahal mut'atu, haray o ɗo no woodani mo dakmiteede. Bi qadri yusri zawjiha wa usrihi, embere yaajeende, neweende, moodi gorko on, moodi makko, e satteende makko nden. O anndi jooni, dewgal ngal humaama e hoore ko inna jooni, awa, ko docteur Mamadou en, ko ɓe wi'oyi teŋe wo, ko ɗum. Ngal humaama e hoore ɗum, teŋe wowlaaka, yani eɓɓaaka ko jilu. Jooni noon gorko on, ado ɓe yiidugo ina heemi acciti. Jooni ko jelu ƴanteten mo. Happaaka ko jelu. Ɗo wonaa maharul misli few. Ko inte ndaari ko jonnaama on kadi. Ndaar ɗon seeɗa ko jonnaama. Ɗo ko ndaaretee kon ko embere taaga makko on. Si tawi ko yaadiraaɗo buy, yo o eto, o wakkilo, o ŋaaño seeɗa. Si tawi ko seeɗa o mari, o waɗa on seeɗa makko ɗon. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol toon ka o wi'i, "La junaha alaykum," bakkaatu alaa e mooɗon, "iza talaqtumu nisa," in talaqtumu nisa, si on acciti sonnaaɓe ɓen, ma lam tamassuhunna, ɗo nde on memaali ɓe, aw tafridu lahunna faridatan, ma farlanɗon ɓe farilla, teŋe on, wa matti'uhunna, dakmitee ɓe non. Alal muusi'i, no e hoore on yaajiraaɗo, qadaruhu, o dakmitugol sonnaajo on embere taaga makko on. Wa alal muqtiri, no e on kadi baaso ɓittiraaɗo, qadaruhu, embere makko, mata'an, ɗum ɗo ko dakmitagol, bil ma'rufi, no moƴƴiri, haqqan, ɗum ɗo no waɗɗi, alal muhsinin, e hoore moƴƴinooɓe ɓen. Ni. Ɗum ɗo ko si tawi dewgal ngal humaama, teŋe wo happaaka. Innama tun teŋe heɓoto. Jooni non gorko on accitii mo ado ɓe yiidude. Haray ko ni woni ñaawore. Yo ndaaru ko o okkora mo seeɗa fodde taaga. Si tawi ɓe yiidi e ndaɗɗudi, so accitii mo, ɗum kan haray ko teŋe maharul misli. Si o maayu, tawa ɓe yiidaali e ndaɗɗudi, ko maharul misli. Ko ni woni ñaawore nden, ko ɓee ɗoo tato. Ko imma hara moodi makko maayu, ɓe yiidaali, ma kanko moodi makko ɓe yiidi, so o acciti mo, ma ɗum moodi makko acciti mo ɓe yiidaali, kono teŋe on happanooka. Wal amru yaqtadil wujuba. Ko yamiroore nden no lanndii waɗɗagol ko yamiraa kon. Wa ada'ul wajibi ihsanu. Jonnitugol ko waɗɗii, ɗum ɗo ko e moƴƴere jeyaa. Wa in kanat al mufaragatu bi mawti ahadihima qabla dukhuli, si tawi non sertugol ngol woni ko maygol goɗɗo e maɓɓe, ko adii ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, taqarrara laha maharul misli, hara ñiiɓanii mo kanko sonnaajo on, tabitanii mo teŋe yeruuɓe makko ɓen. Wa warisahu al-akhar. Wa warisahu al-akhar, haray mayɗo e maɓɓe o, o yaronay. Si ko debbo on, ko gorko on maayi, debbo on hendoto teŋe yeruɓe mum ɓen, o ronay kadi. Si ko debbo on kadi maayi, o hendoto teŋe yeruɓe makko ɓen, gorko o ronay mo. Li anna tarka tasmiyatihi as-sadaqa, sabu accugol o wowlugol kanko gorko on, o jammutugol teŋe on, la yaqdahu, ɗum ɗo aybinta, tukkata, yuwata fi sihhati nikahi, sellugol dewgal ngol. Qadaha ko bonnugol, ko yuwugol, ko contestugol. Bonnata sellugol dewgal ngal. Woni hadis Ibn Mas'ud allazi sabaqa dhikruhu, e sabu kadi hadis mo Abdullah ibn Mas'ud mo filli, mo jantiɗen on naane. O ñaawi ɗum ɗon e Ma'qal ibn Sinan, inni en wonde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko non ñaawirno e Barwa bintu Washiqin. Wa iza hasala dukhulu, si tawi non heɓike naaddugol ngol, maana wattugol mo e suudu, awil khalwatu, ma weddodugol ngol, taqarrara laha maharul misli, haray tabitani oɗo sonnaajo, ñiiɓani mo teŋe yeru on. Oɗo ko sonnaajo mo tawata dewgal humaama, teŋe on happaaka ko jilu, wona e wolede fii mum. Si tawi kanko e moodi makko, moodi makko watti mo e suudu, ko teŋe yeru. Si tawi ɓe weddodi, ɓe no wiirɗen non naane, fahin haray ko teŋe yeru. Lima rawa Ahmadu, sabu ko Imam Ahmadu filli, wa gayru, e woɓɓe goo ɓe wona Imam Ahmad, min qada'i al khulafa'i rashidina, ñaawugol ɓe lontiiɓe Nelaaɗo feewuɓe ɓen. Ɓe ñaawi wonde, anna man aghlaqa baban, mo sokii dambugal, mo uddii dambugal ngal, aw arkha sitran, ma accitii heedoode, rideau on, faqad wajaba al maharu, haray teŋe on waɗɗike koy. Hay si noon yette soojo on innoy ɗo, "Ah, menen fuy feƴƴaali, men soku tun, men ɗumanni, men won ɗon haa weeti, kono o jaɓanaali lan." Ko an anndi, kono hay o jaɓani. Yoɓay ɗo teŋe on fuu. Wa in hasalatil furqatu min qibaliha qabla dukhuli, si tawi noon cergal ngal heɓori, kono ko telen sonnaajo on adii ɓe yiidugol, masala kanko torti hoore makko, ma kanko dogi sasi, fa laysa laha shay'un, haray o mara hay fus. Kama law irtaddat, wano so tawi jooni o yalti diina, waɗi irtidaad, o yalti diina. Aw fusikha, aw fasakhati nikaha, ma kanko tigi o firti dewgal ngal, o dogi. Bi sababi wujudi aybin fi zawji, hara ko sabu woodegol ayibe e gorko on, on aninde gorko on wona marowo hoɗo, ma gorko on, ko yanayɗo faɗɗe, o wi joni, o yahi ka ñaawo, o woni hele dewgal hakkunde amen. Ɓe heli dewgal ngal. O mara e hunde. Ɓay ha hunde hari happaka. Innama tun o waɗante teŋe. Joni noon ko kanko woni sabu ha dewgal ngal boni. Hunde o mara. Saabi an jeɗɗa ɓum ɗum. Ko ɗum woni ko sakkiti kon kadi. Lil mar'ati no waɗani sonnaajo on qabla dukhuli, ko adi ɓe yiidugol ka ndaɗɗudi o sonnaajo ɗo mo tawata dewgal humama. Foda tun inna wa do teŋe do heɓoyto. No wodani mo man'u nafsiha, haɗugol hoore makko e moodi makko, o salano moodi makko, hatta taqbida sadaqaha, ha o tama teŋe makko alhaala hewtuɗo daatu ka wi'ano yoɓete ɗon. Alhaala, sadaqa alhaala. Joni, yette sojo humanama dewgal. O inni awa, si Allah jaɓi ɗo, fin de décembre, mi jonnay mo teŋe o. Fin de décembre hewti, bi maana fin de décembre hewti, ay ɓe yiidali ɗum fof taw, fin de décembre hewti, o ari noon, o faalama yidde sonnaajo on. Sonnaajo on inna, "Kono noon hewti délai ka haalduɗen noon ka. Hi, adde. Awa, yeeso. Awa, gasi ko woni ko, a jooni fof waɗen yeeso. Fof acciren yeeso." Hein? Amma noon si tawi jooni ko fewndo ɗo ɓe humi. O wi jooni ko fin de décembre o yoɓoyta. O ɗaɓɓirimo noon dewgal fewndo ɗo. Ɗo sonnaajo on ala haqqe salagol. Ɓay tun o jaɓi yo délai waɗe. Ha yeeso. Délai on hewtali taw. On haray ko yo newnu gorko on dakmito e makko. Li annaha sabu o sonnaajo. Law sallamat nafsaha, si o jonni hoore makko e o gorko ɗo. Summa aradat taraju'a hatta taqbidahu. O faaloyama noon yiltitade, salto hande kadi ha tuma o hendi teŋe on, lam yumkin ha dhalika, oɗo won ɗum newanaki mo dey. Joni ɓay si o fuɗɗike ɗo, o suttini gorko on ɗo. O faltoyama noon, innude, "Ah, joni noon awa hande kadi, hande kadi, joni newata ko dey, sina tuma mi hendi o." Wo ɓay ɗon newata ko haray, ɓay o suttinimo joni haray ko be o newna, ka fuɗɗode ga himo jogi haqqe innugol ɗo, on adday ɗo, ta on wallinay ɗo, mi limari ɗo, kelen, kelen, kelen. Si goɗɗum marsa hakkunde meɗen. Ɗo, ko famete ɗo e haala makko tan, ko wonde joni si o newni ɗon, te délai on hewti, oya yoɓaali. Tortike mo hoore, o newni, haaju feƴƴi. Yeeso toon noon o aroy kadi fayin, o wii mo faala, o yayno, "Non, non, non, a jooni on adday. So on addaali marsata," kanko ɗo ko o yaari wonde hara ɗum daganta ko debbo on hannde kadi. Ɓay tun o newnino ka fuɗɗoode, hannde kadi ko ɓe o newni. Fa in kana sadaqu muajjalan, si tawi teŋe on ko waɗaɗo lajal yeeso, fa laysa laha man'u nafsiha, aray alanamo toŋalngol moodi makko hoore makko. Ɓay tun o newni yo waɗe lajal, o jaɓi ɗum, lajal ngal hewtaali, gorko on hato jine makko, ko yo newnu. Li annaha radiyat bi ta'khiri, sabu sonnaajo on newni nennugol teŋe on haa e ngal lajal ɗon. Wa kadha, ko noon kadi, law sallamat nafsaha, ko noon wo si tawi o jonni hoore makko, gorko on, gorko on hunti haaju mum, summa aradat al imtina'a hatta taqbida sadaqaha, fa laysa laha dhalik. Ko noon o wi, ko ɗum ɗo somuno dow ga. O wi ko noon si tawi o jaɓino jonnugol hoore makko, moodi makko, moodi makko hunti haaju mum on. Refti noon o faltoyama toŋude, o inna jooni noon ɗo e hewtude on jonnugol lan teŋe on, haaju marsata. Kanko o wi ɗo, ɗum ɗon haray o ala on haqqe, ɓay o suttini gorko. Kono, no waawi, haray mo jogii haqqe. Ko waɗi dakmitagol ngol ko coggu teŋe on e dépense on. Ko ɗum ɗo muqabil ɗum ɗo. Jooni noon, ɓay kanko o jonni ko wonti senngo makko kon. Yo yaa kay ka jonni ko wonti senngo mum ngo. Si o ɗa salike, kan kadi mo wawi salaade. Haray ka adala, ka nunɗal, mi tangini haray imo jogii haqqe fayin e haɗugol hoore makko. Mi yejjitiino masala on, e no karamokooɓe ɓen no wowliri non, kono miɗo tanjini. No woodi karamokooɓe goo wiiɓe o alaa haqqe hannde kadi, yani mo jogii haqqe salanagol moodi makko, haa tuma moodi makko jonniti mo teŋe makko on. Torike Allah la hawla wala quwwata, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Haray darnde ɗum gasa. Accanade. Awa. Darsa juuti. Na? Ɓeeɗo ko lanndi o ko ƴettugol zakka jonna fii juulirde wonande e maheede ka village mum. Wiide ittoowo zakka on, si kanko woni e senndude, o naɓataa ɗi e mahugol juulirde, ma mahugol lekkol, ma waɗugol grillage ji ka ɗuma, ma asugol koloyru. Ko miskin ɓen o jonnata junngo e junngo. Ko si tawi jooni jogii fondation islamique, caisse sécurité sociale, ɓen ɗo no mooɓindirde zakkaaji, waqfuuji, sadakaaji, ɓe investa, ɓe ɓeyda ɗi, ko julɓe hatonjini e mum woo, ɓe naɓa ɗon, ɓe wallitoo. Si ko ɓen ɗon, ɗin zakkaaji ɗi ɓe hendi, ɓe waawi naɓude ɗi, ɓe waɗa e juulirde. Kono ittoowo zakka on direct, kanko o naɓataa ɗi e juulirde. Aray ko yo ittu ka laaɓuɗi, o naɓa fii juulirde nden. Wa billahi tawfiq. Malik, Malik. Malik won Madina Makka. Naam. Ko Arabie Saoudite woni. Jazahullahu khairan wa barakallahu fiik. Cheikh Malik. O araaki. Malik, malaka ya ba. O araaki ɗo, kangal woni baka ɗo. O araaki ɗo. Kanko, araaki ko kanko. Araaki he, gooto.